weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusan yoni to monguel to mohhita to widde jammi to wuuro ɓulɓi to wuuro seeno to guesela bam soodi to hayre nday ko on takkusan juula ha e nder galle alhaji oumar de ha to galle alpha demba oumar sy to guural yaro to ligseba guural yaro e ko taari ɗum kala ene jeeya e gadde ɗi kabaruji men to leydi mauritanie landa insaf ko landa laamu ko harƴiti mairide sebka duminodi e oɗo saaha kala duuɓe e juuɗe lundiyankoɓe arti ha laaɓi e oɗo saaha joni e landa insaf tawa kadi koya gardugol biteɗo ba ismaila to leydi sénégal rogere tawa ko joguitiɓe ha teddi jeeyaɓe e joguitiɓe tawateɓe nder ladde casamance wiyeteɓe fndc fodde temedde ɗiɗi e capanɗe joyyi sagata pellitijo jiɗde petelaji men e notade dialogue mo national mo hoorejo leydi Macky Sall noddi beele jaam e duumo e nder leydi a tengtidira falde he to leydi Mali laamu leydi Mali holliri mette mum mawde no feewi ko fati kaya e rapport mo fedde gotago windere nde ɗo ni ɓayyini hollirde kay wonde nder lewru mars e 2022 mayni ndu fodde kene qime hakkade kene qime ha kene ɓuura temedde joyyi sagarta fof ko jamoreɓe koninkoɓe leydi Mali joɓima pittali mumen e nder falde moura to leydi Guinée to leydi Burkina Faso jaltuguma en kaale jaltugol aduna goto e sehilaɓe ɓurnoɗo ɓattade Nelson Thomas Sankara jeytanoɗo Boukari Kabouré ɓuuri lollude ko Lyon to leydi Guinée Bissau ma en kaal ko fati uddirgol Rouma Jarribo ko fati kay e suɓade sarɗijeji leydi he sumgoji ɗemniɗe wadde e nder lewru juin dartoɗum to leydi Zambie ko bis jollonoɗo ɓen yimɓe ummi église naɓe yahannoɓe kay cérémonie juulu men tawdino Issa Yankoɓe waɗi accident ko famɗi kala foddeno gasina neɗɗo mbasi hen pittali men sappo jiɗi wonɓe mbarmi hen habaruji men jolam jaɓeri ma en jaaha to leydi Ukraine to leydi Russie to leydi Pakistan ha to leydi France bisimilla mone ketki hotodirte joni piren pacciren kuura ko koddiɗo belɗo hen banggue jawɗo bomde so tawi mbaɗɗa hen ko matériel mo moƴƴani comptoir français de électricité ari e dow moɗon addani mon ko produit moƴƴo matériel original jiwɗo toon to leydi France taw kadi an gonɗo e mahango guila e galle ma ha e batimaji maɗa jumaji e jamaji kala ko maha toon son jokkodire comptoir français d' électricité ma won keɓe hen hoolare timmude no feewi an mahaɗo galle mum aɗa waɗi hen kalisaji ha heewi aɗa itti ɓoggi kuura ɗi moƴƴani walla contact uji goɗɗi aɗa waɗi hen saaha kala ene bonna matériel uji maɗa ene suma lampaji maɗa jokkodire comptoir français d' électricité joni keɓa hoolare comptoir français d' électricité tawete koto Dakar lamorgo leydi Sénégal to Kermassar taɓande temedere hakkude mum e Auchan koni henna sifori so tawi ko comptoir français d' électricité so tawi jiɗɗa ko modulaire uji moƴƴi jokkodire mabɓe disanteur uji moƴƴi différentiel uji moƴƴi table électrique kononne kadi lampaji e ampoule aji kala couleur mo jiɗɗa aɓe jogui taw kadi ko lampaji leernoji hakkude galle ha bedda kala hen no jiɗirɗa projecteur uji moƴƴi aɓe jogui ɗumena ko nonne kadi ɓoggi vidéo surveillance jiɗɗo wadde ɗum e galle mum aɓe jogui hen kala ko jiɗɗa les bottaji moƴƴi kala hen ko jiɗɗa sa jokkodiri e comptoir français d' électricité joni keɓa hoolare cumoji ɗi ene keewi e kala saaha lampaji ɗi ene cuma firgoji ɗi ene maasa kono kadi sa jokkodire comptoir français d' électricité a moosat hatina a heeɓi ko laaɓi sa yiiɗi jokkodirde mabɓe mbatta ko 00 221 77 542 50 84 walla mbaɗa 77 605 48 02 musidɓe tedduɓe jaɓanena comptoir français d' électricité e dow meɗena ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safaruji fina tawa
ceerno Djiby Sy ko jaadiɗo ɓalawal e denawal kala. ceerno Djiby Sy ko laabɗo reedu malaɗo wune mo Allah luɓiri hande gandal cafrowo ha sella. ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirola wonduɓe kista fibrom ɗo gam sitte rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe e rewɓe sattoraɓe dewle kala. ceerno Djiby Sy ene yawrane worɓe ustoraɓe goragu e yawɓe yitade koye mumen e on fannu kadi omo jogui leɗɗe biyeteɗe muuɗa hirda. muuɗa hirda ko leɗɗe goragu ɗi ƴettata joni joni jiɗɗa hoorema hano hannirta ni. ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe e fannuji tati hen fannu goto so tawi a hutoriɓe ɗum sappo e tati fini yaltayma ha laaɓa. fannu ɗiɗaɓo o so tawi a ƴettiɗe en leɗɗe sappo e jeenayi fini yaltayma ha laaɓa. fannu tataɓo o waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri so tawi a waɗino wirumani ko famdi kala temedere rafi ene yaltayma ha laaɓa. ceerno Djiby Sy ne yawrani ɓen ɓe arsigaji men kippi. ceerno Djiby Sy ne jogui pegge usula bawɗe neldede kala leydi e kala continent ɓeydoje arsigaji e pirtoji dabaruji. ceerno Djiby Sy ko laabɗo reedu malaɗo wune so tawi o yennama ka miskino safroma ha mbiya weng tawa hay mbuɗa yoɓani. ceerno Djiby Sy ene yawrani ɓen wonduɓe rafiji yiiliɓe ha tampi ne jirli ha tampi jokkodire ceerno Djiby Sy joni joni mbiya alhamdulillah rabbil alamina. ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara ko indema inde nene ma dokkatamo haala ko wonema ha mbiya yoni. so tawi noon ko tawteɓe nder leydi Mauritanie ko ujunere mbuɗu jugoyoɓe ƴette listikar dendagal leyɗele ñamoje franc CFA noon ko temedde nayyi woni 2000 francs. kala jiɗɗo waddene listikar noon saɗa yiɗi neldude haalis waddinede listikar ceerno Djiby Sy ne jogui numéro Wave e numéro makko Orange Money ko 77 653 03 67. ceerno Djiby Sy ne tawi oɗo saaha joni e nder leydi Sénégal to wuuro wiyetengo Thile Boubacara. kala jiɗɗo jokkodirde e ceerno Djiby Sy so tawi koto leydi Sénégal 78 163 24 82. so tawi noon ko yimɓe hebde to banggue WhatsApp ko numéro makko leydi Mauritanie mbatta ko 00 222 47 22 80 84. ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum wonde base makko to naksodne golle ne tawi ɗon miñi ko biyeteɗo Alassane Sy. ceerno Alassane Sy numéro mum téléphone ko 32 62 04 99. ceerno Djiby Sy ko laabɗo reedu malaɗo wune mbadden dando faade makko. kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle moon musidɓe tedduɓe heɗen gone dewo sappo e nayyi lewru duujal hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas tati habaruji moon e ɗemgal pulaar e sowto he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah on ñagama yafuyi noon ñalawma hanki o en keɓani arde kabaruji men nde won noon hanki gonɗen koye subgoji taw ko subgoji subade sarɗiyeji e subade sarɗiyeji e mairuji e ɓen wiyeteɓe conseil régionaux ji kala e nder leydi Mauritanie nde wonno kadi jenɗen ko yimɓe suɓanoɓe tawa kadi ko renoɓe bureau ji de vote ko ɗum waɗi noon en donc ñalawma hanki o wawde kadi dañde e musil no mbawiɗen ɗiɗon kabaruji ɗum noon on ñagama hen yafuya kabaruji men e ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie puddotoɗen leydi Mauritanie noon mbiɗen dawri aseta hanki o sumgoji mum tawa ko suɓade ɓen guila kay ɓen wiyeteɓe sarɗiyeji woni député ji ha e maire uji ha e conseiller régionaux ji kala CNI woni commission électorale nationale indépendante ko cetala halfinaɓe ko fati sumgoji e nder jokli leydi Mauritanie kala aseta hanki one kamɓene jamma ɓe juɓɓini to siège mabɓe to ɓe juɓɓini toon jamma moɓe mbiyata jamma électoral noon e nder siège mabɓe tawateɗo to nakcoda e gardugol hoorejo commission o hono da Wula Abdel Jelil e tawtorede kay terɗe commission o kala no nditorno e wondude ko ɓuuri hewde e yimɓe dawrugol taw ko ardiɓe landaji dawrugol
dawrugol e nder leydi he taw ko ardiɓe e landaji dawrugol e nder leydi he mbawi tigui notitade e oɗon jamma hano hannirta mbawi notitade oɗon jamma hano hannirta ni e nder cérémonie he noon goto ƴettino e nder cérémonie he noon goto noon taw kadi ko joguiɗo ko konngol woni tigui goto ardi ko joguiɗo konngol commission tawi kadi ko conseiller à l'information cetala bitegal sini biteɗo Mohamed Taqiyullah ela Eden o ƴetti toon konngol e ndergol konngol ngol o ƴetti noon o ƴetti toon konngol e nder konngol o ƴetti he noon hollirde kay wonde kay e dow yamirore hoorejo commission wonde leydi Mauritanie dawri sumgoji mum kadi sumgoji ɗi ndewi lawol hano hannirta ni o holliri noon wonde kay Mauritanie naɓe kala moni kala wawi haalde ha yidde muɗum tawa kadi haalde yidde mum koto banggue suɓade candidat mum mo yiiɗi o holliri noon eɓe jettiri ɗum Allah no fewi noon saabu kay guila e ruma jarribo ha yetti kay ɗiɗo sumgoji ɗi mbaɗi hay dillere wotere ala kadi caɗele nanaɗe e nder jokli leydi he kala ɗum noon ko weltare mawde no fewi ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen on fanno ha joni to sebha legal sebha woni 5e e nder nakcot lamorgo leydi Mauritanie ngal legal noon en teska tigui ngal dumino oɗo saaha kala koye juuɗe ɓen wiyeteɓe lundiyankoɓe woni opposition landa insaf woni landa laamu ka noon gila hitande hikka nde dari gila kay sumgoji ɗi nerana koɓe darinoɓe nde doole mabɓe ponno gam heptude mairie ndi ha laaɓa arta e juuɗe landa insaf ɓen noon e ndina mbadi noon ɓe gembino goto biteɗo Ba Ismaila kañum wonno gardiɗo kay candidat mabɓe moɓe cuuɓi ko fati yo ardunoɓe mairie ndi ñalawma hanki o noon Ba Ismaila o jeeyali tigui taw koye leegal he kadi jeeya gandaɗo jiiɗaɗo nder leegal he o wawi hebde polgu taw ko polgu laaɓngu ceera ngu wondani e guule guila kay résultat ji ɗi jaltani tawa kay ko ɓuuri hewde e bureau ji tawtiɗe nder leegal he hollirama ko kanko ɓafti dendagal ko ɓuuri hewde e ɗiɗon bulletin ngaji taw ko gotaɗi hen on paami tigui Ba Ismaila kañuma e oɗo saaha joni Allah ardini commune mo sebha woni mairie nde sebha walla 5e e nder nakshot lamorgo leydi Mauritanie koye ndin mbadi ha joni sumgoji ko fati e sumgoji sarɗe mairuji e nder likseba gorgol toon résultat ji ɗi jalti hay sinno kay wona résultat ji officiel walla définitive résultat ji taw ko provisoire mbawi yaltude ɗin résultat ji noon ko hollirde tigui wonde ko candidat landa insaf kam hono biteɗo Cimbo Abou ɓe ɓuuri lollude noon ko Abou Koli ko kanko Allah rokki polgu o ɗaftodiranno noon toon koye landa tawassul e landa MJDR ko ɗino ɗoftinira toon landaji goɗɗi ko kanko Allah rokki polgu toonne Allah yettama no fewi saabu ruma jarribo waɗi ha gasi ala dillere ala kareli haydara waɗani toon yimɓe fof ko fijirde jaleɗe ha sumgoji ɗi gasi e oɗo saaha kaydi ene wayno dendagal ɓen militant ji wondunoɓe e landaji kawaɗi ɗi e hawɓe kala e oɗo saaha joni ko yano e fijirde e jaleɗe tawate toon ɗum noon ko yettere Allah no fewi ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar se nummima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paaden cifodirala sifande kay hakkude ɓen wiyata ko faction joguitiɓe jeeyaɓe ndeɗo fedde joguitine wiyetede MFDC jakkoye ɓe udditi jakkoye ɓe mbawi tigui jakkoye ɓe mbawi tigui sifodirde e laamu leydi Sénégal nden sifande noon tawa kadi ko yidde notade e noddago kaldigal ngal Macky Sall horejo leydi ndi waɗi erango fade dendago ɓesgu leydi ndi kala gueɗe e ɓen yimɓe dawrugol ha e ɓen yimɓe wiyeteɓe société civil en ha e pelle joguitiɗe kala Macky Sall noddiɓe to banggue kaldigal kamɓene ɓe kolliri kay wonde ala ko ittata ndiɗo leydi walla diwan mabɓe caɗele so wona kay notitade e nden ngal ɗon kaldigal ɓe jortima noon tawateɓe to Casamance hono commandant mo commandant jeeyaɗo caɗele biyetegal FMDC en jakkoye e oɗo saaha noon kañum kam sifodirama e oɗo saaha noon sifodirima accord taw ko accord omo joƴƴina petelaji makko mo dartina fiyande makko kay o wawde kay yidde haaldede no jaam duumori hakkude ɓesgu leydi ndi no jaam artiri kadi ha tengti noon e nder diwan Casamance taw kadi o yiiɗi notade koye erango o yiiɗi notade erango noon koye erango hoorejo leydi ndi hono Macky Sall ko alseta hanki o noon sifodiral jaam ngal waɗa officiel taw koto nokku biteɗo mongon ene tawe e nder commune mo en tawe
tawe e nder commune mo janiki ene tawe e nder commune mo janiki to ne tawe e nder commune mo janiki ko toon tagi tew toon sifande nde sifa hono biteɗo Gueje Diouf noon kañum woni gouverneur falde Ziguinchor o holliri hen weltare makko mawde no feewi o holliri hen weltare makko no mawde no feewi o wi kadi wonde e oɗo saaha joni holliri tigui wonde kay kanko oɗon biteɗo Gueje Diouf gouverneur falde nde o holliri kay weltare makko mawde no feewi saabu kay o holliri ɗum ɗo ko taɓande mawde no feewi waɗa kay no jaam duumori e nder leydi he ha tengti noon e nder falde Casamance ñalawma aset hanki onen mbiɗen fodde kene ɗime ha temedde ɗiɗi e capanɗe joyyi combattant ɓe hinde FMC joƴƴini tigui petelaji mumen aset hanki o yidde notiyade kaldigal hakkude men horejo leydi ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jeen ha to Rufisque noon ko Rufisque ko gorko babiraɗo goto gardien kanko renanno galle taw ko galle gonɗo e chantier woni gonɗo e mahede mo gasani galle o kadi ala courant ko kanko tigui tawa e nder galle he o wondani e wonki makko omo wiyeteno Ibrahima Thiam noon tawa tigui tawa ko wondani tawa tana o noon waɗi koto nokku biteɗo cité Dakar Dem Dikka to kera Ndiaye hallo to keri huɓere hewɓe noon cikkanno tigui wonde ko baraɗo caggal nde losgoji mbaɗa hen noon losgoji gadanɗi tigui ko ɓuuri famnade kay holliri wonde kay ene sikka ko caggal kay nde o ngabbanno e escalier walla nde o jippotono ko nden o yani saabu tawam helande e dande makko e helande e hoore he kala ɗum noon sikka tan wonde koye escalier mo ngabbanno walla o jippotono ko hen o wawi yande o wasi fittandu makko ɗum noon waɗi tigui oɗon tana noon waɗi ko jamma aljuma sanga 21h woni 9h jamma ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Benno Bokk Yakar tawteɓe to Paris aseeda hanki o Sénégal naɓe wuurɓe to Paris mbaɗi tigui taw ko jeeyaɓe Benno Bokk Yakar ɓe mbaɗi toon moɓodal mabɓe mawgal no fewi ɓe jaɓi fewi noon ɓe mbaɗi ɗum tigui taw kadi ko yiyam noddago walla mbiyan yidde joddade e ministre mabɓe biteɗo Talla biteɗo tigui Mamadou Talla banneɗo jillu mum toon to Paris lamorgo leydi France Portugal ngal noon ɓe mbaɗi ɗum koto place moɓe mbiyata bataille de Staline ko toon ɓe mbaɗi ngal ɗon mujibi noon ngal ɗon moɓodiral ko yidde kay hollide wonde eɓe jaadi e Macky Sall horeje leydi ndi eɓe jiiɗi ɗum kadi wonde kadi eɓe jaadi ko wiyete troisiéme mandat kamɓe noon ɓe kolliri oɗo saaha joni eɓe paari wadde Macky Sall investir beele kayne gembonoɓe wona mbiri mabɓe lenda Benno Bokk Yakar e sumgoji tijjari en 2024 hewɓe noon taw ko Sénégal naɓe notitima hen kolliri hen tigui weltare mumen e hoorejo Macky Sall ɓe kolliri kadi so tawi ala ko heddi so wona Macky Sall suɓama waɗama candidat mabɓe dano dole mum ponno beele ponno kay ha Macky wawa gagnade taw ko dès le premier tour tawa kadi ala ko laaɓgu taw tigui kadi ko victoire labɗo mo alda e guule woodi noon ɓen tawa kadi ko diaspora tawateɓe nder leydi France to Paris mbaɗi haalande walla communiqué yeddude ɗum ɗon wiide kay kañumen wona kañumen foof jadani e oɗon ngoɗon miijo ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jento Ziguinchor to Ziguinchor jabɓoɗen musidɗo men sehdi men Amadou Issa Kébé assalamu aleykum wa rahmatullah barakatuh. Salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ghalii Abuu Bah salmitama e dennangal hettoɓe weltare TV kabaruji garanen ɗo e nder Ziguinchor eɗen gandi hande dey ko déposé armée wonnoɓe to e Sindian kamɓe rebelaɓe Casamance aga andiraɓe MDC en ɓe kolliti e subaka he koɓe aroɓe e wuuro wiyetego Mongoro ɓe kollita yimɓeɓe ɓe gartiri armée ɗe kono noon eɓe noddi laamu ngu yo waw yeccitadeɓe hokkaɓe golle ɓe mbawa jogitade ɓe ngala golle goɗɗe ɗum noon ko waktu 10 heures eɗen gandi gouverneur Gueje Diouf o ummima ɗo e subaka he e kanko e délégation makko timmuɗo yantude colonel département Ziguinchor o kamɓe fof ɓe kawroyi toon waktu 10 heures ko nde ɓe gartirta déposé armée ɗe hande so en ummima ɗon holɗon peweten ko to e département Marsassoum Khalifa Tayba ɓe mbaɗino toon ziyara mabɓe o hollitide jaam leydi ndi o noddi Adama Barrow pertida Gambie o noddi holi oɗo Oumar Sissoko Embaló pertida Guinée Bissau yoɓe gaddu kamɓene juuɗe mabɓe doole mabɓe mbawa wallide beele jaam ina arta e leydi Sénégal
o noddi noon leader biyeteɗo Ousmane Sonko yo waɗ feere deeƴa yo waɗ feere deƴƴa yo woppu ko wiyata sukaɓe ɓe yo jippo ina mbare ɗum wona solution o holliti kanko Ousmane Sonko so tawi omo yiɗi ardade leydi ndi o holla ko deeƴal o holla neɗɗagu no yimɓe ɓe fof mbayni en ha nde Allah hokkimo laamu fof kono noon yo andu wona doole heɓata laamu ngu so tawi en garti ɗo e nder Ziguinchor hande de eɓe gonde caɗele sukara biyeteɗo bekke o kam yiyetake sukara condi o on noon hande ina yiye kono noon omo seeri hande kilo o darima e 130 walla 150 ɓe kolliti noon kamɓe ɗeɗo caɗele diwlin noon woni tan koɗo wonnoɓe nani noon nana uste kono noon suwa tawa yettadeɓe ɗum ɗo ɓe kolliti kamɓene yoɓe mbawa ustanede ko ɓuuri yawde e yacade beele kamɓene ɓe mbawa jogitade golle mabɓe so tawi en garti ɗo henna holɗum e universel kamɓe ɓeɗo doctoreɓe wiyeteɓe universel ballal muɗum ari no feewi wawde wallude doctoreɓe laamu ngu waɗi hen juuɗe muɗum pour affaire paludisme o beele eɓe mbawa habde paludisme o ko ɓuuri yawde e yaccade rafi ina wiye UNICEF rénal ina wayno o naati ɗo e nder département Ziguinchor laamu ngu no holliti kala keɓɗo oɗo rafi ko kañum jogui sarcement mum kañum safrata ɗum kamɓe docteur ɓe no ɓe kolliti ɗum ɗon de ngal ballal ina moƴƴi saabu rafi o hay goto wawa sodde ordonnance muɗum ordonnance mum ne seeri no feewi kadi rafi o ha sella e maɗa ina wayno ma jaltina koppareje kewɗe so laamu ngu noon darima wi ina walla ɗum ɗon de ɓe kolliti weltare mabɓe population o kadi holliti weltare ɗum e laamu ngu so tawi eɗen gandi on oɗo rafi o ɗefi wade koyno jalis ni jalis ina seeri so memi neɗɗo ko ma mbawa yaltinde koppareje kewɗe mbawa safrade ɗum no oɗo rafi ko noon ɗefi wade weltar TV musidɗo Ahmad Issa Kebe gorko mbotto kabruji ɗo fuɗɗo radio Ziguinchor fen jokkondude Ghalii Abuu Bah yallo ke walde jam allahumma amina seydi Kebe golle ma jooɗi peewi sen ummima to Ziguinchor koto leydi Mali paadena laamu leydi Mali koko fawno amande e société ji ɗiɗi hono société biteɗo Move Africa Move Africa Matele e wondude e Orange Mali ko cour suprême noon ko kañum fawno e mabɓe amande nden amande noon ko caggal kay teskede ɓe moƴƴinani golle mabɓe amande ɗe ɗon tekki seeɗa saabu koye kono 170 milliards woni 177 milliards taw ko France CFA mo leydi Mali ñamata on haalis noon ɓe mbaɗani noɓe toɓe poti wadde no Allah noɓe poti waɗirde kay ha nden ñamade ha nden amanda itte walla uste mabɓe ɓe muɗino munko tan kamɓe société ɗi foof ɓe deƴƴi oɗo saaha joni noon laamu leydi Mali holliri kay wonde kay ɓaade kay ɗum ɗon yewti délai o yewti hankkadi lekki ala daari ala feere wonde so wona kay ɓe joɓa oɗon haalisa ha timma saabu kay ɓe pawno oɗon amande ɓe pawno e muɗum ko gila 2021 ko gila nden fawno e mabɓe oɗo saaha mo kalten ko lebbi ɗiɗi don woni tigui koɓe dokka ɗo e lebbi ɗiɗi ɗi kay yatawɓe ndendini kajusuji ɗi kala yatawɓe ndendini oɗon haalis mbiɗen mo 170 milliards taw hen 175 milliards koye hoore Move Mauritania Move Africa koye Move Matela Africa koye dow mum fawi haalis keddiɗo o noon fawi tigui koye Orange Mali ɗum noon ɓe kolli tigui oɗo saaha joni alay saguela ma oɗon haalisa yo ɓeeso ɗum ala noon laamu ngu holliri koko waɗata gelé dendagal compte uji mabɓe e ngaluji mabɓe kala ko leydi Mali keddoɗen ha joni laamu leydi Mali holliri mette mum no feewi ko fati kay ɓe holliri mette mum feewi kadi ɓe jeddi ha suuri ladde e oɗo rapport taw ko rapport mo fedde gotago windere lo ni waɗi faade ndera leydi Mali e ndera oɗon rapport noon jaltude ndera ndeɗo yontere leylo rapport noon holliri tigui ene joofi feɗendu koninkoɓe leydi Mali ɓe hinde fama woni forces armées malienne e gollidiɓe mum yoɓade pittali kayim kene qime ha kene ɓuura temedde joyo sagata jeeyaɓe e ndera wuuro witego Moura ɗum noon wonno koye lewru mars 2022 colonel Abdoulaye Maïga noon yeddi ɗum ha suuri ladde holliri tigui nde on kabaru yaltuno justice o waɗan enquête jaaƴo waɗanoma hen tigui tawa kay koninkoɓe ɓe kamno toon eɓe jooɓino pital mum kala ko terroriste uji hay goto ala jeeyaɗo e goɗon wuuro witego Moura ni saka wona ko wiyete Jambour ɗum noon on paami tigui Abdou colonel Maïga colonel yeddi ɗum ha colonel Abdoulaye Maïga o yeddi ɗon kabaru hano kadi ɓe kalano tan saabu ɓe kolliri soɓe ndentaki koɓe jogotoɓe
portude plainte ndeɗo fedde walla ɓe uddita enquête e fedde gotago windere nde loni ha joni ko leydi Burkina leydi kabuji men ɗemngal pulaar leydi Burkina Faso paɗena babiraɗo mbarodi babiraɗo taw ko mbarodi ladde mbarodi wuure tigui jaadiɗo taw kadi ko gonnoɗo jaadiɗo sehil taw ko ɓurɗo ɓattade Thomas Sankara e ɓuuri ɓattade Thomas Sankara wonno on tigui yalti aduna omo wiyata noon Boukari Kabouré noon o yaltiri aduna ko duuɓi capanɗe jeeɗiɗi e duuɓi tati ɗum woni ko yaltiri aduna ko ɗum woni ko yaltiri aduna o yalti aduna noon koto hôpital biteɗo hôpital Yalgado Ouédraogo mo Ouagadougou ko toon tigui o yalti aduna noon ko guila hollirama tigui noon ko neɗɗo ɓattinoɗo Thomas Sankara ɓe ɓuuri noddirdemo noon ko mbaroɗo ɓe keewi wiidemo habaruji men ɗemgal pulaar to leydi Burkina Faso ha joni keddoɗen ñande alkamisa 1 lewru duujal gonɗen ndu sebitiɓe kadi mbaɗino janngu mumen taw ko janngu kesu e ndera wuuro tawtengo to hirnangue leydi Burkina Faso ɓe mbaɗi toon fodde 33 sagata e ndera gona wuuro witengo yulu noon en tawe e ndera région mo Mouchoum département mo département mo Ciba ko aseda hanki o noon kabaru o sakta janngu ngu noon ko janngu ngu noon ɓe mbaɗi ɗum tigui sanga 17h ɓe jani koye sagataɓe wonnoɓe kay e golle mumen sara wuuro ngo ha tengti noon e sara fleuve woni sara maayo walla cangol mumen koto leydi Guinée Bissau paalen to leydi Guinée Bissau laamu leydi Guinée Bissau ko hollirama tigui leydi Guinée Bissau ñaldu Guinée Bissau kay ɓoyata yaaha wodi yaaha sumgoji mum taw ko sumgoji suɓade sarɗiji leydi ndi e oɗo saaha joni noon leydi ndi ummanima ko wiyete ruuma jarriba woni campagne électorale noon udditi ko aseta hanki 13 lewru mars 2023 no gase ɗiɗi lande noon taw ko lande dawrugol kañumen ɗaftodirta temedere ɗiɗi woni 102 siège tawteɗi e nder suudu sarɗiji no leydi Sénégal ɓe dokka noon ko jonte tati e nder jonte tati ɗe kay monen maɓe foof yo ɓayin programme mum ha wawa dañde kay yimɓe hano hannirta ni saabu kay programme o gasat tigui woni bawɗi ruuma jariɓoɗo tesata ko ñande ɗiɗi lewru juin darton ɗum habaruji men ɗemgal pulaar sen mima to leydi Guinée Bissau habaruji men jeyata koto leydi Zambie to leydi Zambie noon ko accident musɗo waɗi toon accident o noon ko bus jolnoɗo yimɓe rendunoɓe église goto yahannoɓe kadi ko fati e juuluji mabɓe kamɓe isayankoɓe bus o noon hollirama tigui o dogatno ko hakkude district biteɗo district mo Chugwe hakkude muɗum e district biteɗo Siwa Vonga ɓe tono doganno hollirama noon kamɓe kala noɓe jahanno ko cérémonie religieuse accident bus o noon ko ndera bus baɗɗo accident o noon ko 50 e joyo neɗɗo jolno hen no gase nayo kañumen kawre ladial 11 enen mbarmi hen baramanɗe musɗe no feewi habaruji men jolam jaɓɓeɗi koto leydi Ukraine paɗen laamu leydi Ukraine ɓe kolori ɓe teetini kay wonde fodde nokkuji 10 gonnoɗi e juuɗe taw ko koninkoɓe leydi Russe keftuno e juuɗe mabɓe e gone juuɗe leydi Russe e oɗo saaha joni ɓe kolori tigui wonde ɓe teeti ɗiɗon nokkuji ha laaɓi kayya ɓe gartiri ɗum e juuɗe mabɓe ɗi nokkuji noon e tawete ko tigui koye banlieue nokku biteɗo Bakhmout taweto funnague leydi Ukraine koto leydi Russe paɗena laamu leydi Russe kañumne holori kamɓene ɓe tengtini wonde kay ɓe mbaranama koninkoɓe ɗiɗo taw koɓe marta buuji towɗi woni responsable militaire ɗiɗo ɗum noon tawa kadi ɓe mbara tigui koye pellodiral hakkude mabɓe e koninkoɓe leydi Ukraine koto leydi Pakistan paɗen 13 neɗɗo wasi fittani mum e nder garmi gara hakkude koninkoɓe dadiɓe leydi ndi e nden fedde taw ko fedde yinnoɓe ƴettude yimɓe en otage koto leydi France udditen kabaruji men horejo leydi Ukraine hono Vladimir Zelensky ina tijja tigui alata hande 14 lewru duujal omo tijja to Paris lamorgo walo fende woni lamorgo France o umorto noon ko caggal nde umori jillu makko to Rome ha to Allemagne kala o wayri Paris noon ko guila février 2022 ko adi seeɗa ko adi kay ko fiyande hakkude mabɓe e leydi Russe ne fuɗɗo musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceera ko ɗum ɗo wonno ko min ñaltan noon kabaruji men e ɗemgal pulaar sawte ko musidɗo mon silmon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiiden to
banggue YouTube ko Saydou Abou Bah so tawi noon ko correspondant men to Ziguinchor ko Amady Saga Kébé ketkimalaki jaam yo jaam Allah jogom jogo on